Assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe kono jiruɗon o fotoro dow ɗo ni musidɗo meɗen to ƴiƴam e kala kala wiire Sow Pullo Ardo wiire Umar Sow mo waɗi mark Sow Pullo Ardo. Enen ñaaga ballondiren ballen babaɗen mo sotinir sabu neɗɗo andi ko fuɗɗi hoɓe nafoyra hay goro anda ko ɗum woni entreprise. Wonɓe Espagne, France, Allemagne, Angleterre ha Fuladu ko ɓiɗɗo Fuladu naajo wattani ɗeɗo golle, waɗa wutte, waɗa sakkosaji, bon eto kadi yidde wadde paɗe, wadde sarp, wadde kala kala. Ɗum non musidɓe, onon pi on gewnama o video baɗon ɗum partage yandi ballen mbo wallugol mbo noon ko wallude mo sodde matériel ji ɗi. Ko hunde ko ni fuɗɗorta ko ɗum woni entreprise. Aduna noon neɗɗo puɗɗoɗo gollal yo a wulngat hande bireɗo Nike o en ganda hombo wiire Nike, en ganda on, en ganda bireɗo Jordan o, en ganda wana pullo wana musidɗo men, en ganda bireɗo Adidas o. Awa mark neɗɗo ko hoore mum innirta mark taw laraka ho o ko inde mum nde waɗi waɗara ha takara a sodantamo mark o. Awa bireɗo Adidas o, bireɗo Puma o, bireɗo ɓeɗo pi goro yo ko entreprise hoore mum ɓuri hewde ko hoore mum innirta entreprise o. On noddama e kuuɓal bon waɗa paɗe, bon faala wadde paɗe si Allah wallimbo, ya Allah wallu mbo daranombo, sabu hunde si fuɗɗi han hay goro anda horo hatta. Ɗum noon kanko wiire Sow Pullo Ardo, wiire ko Umar Sow joɗani en to e Espagne. Enen mbi'a mbo si mbo wulngi han jango mbo wulngoyra, sabu ina wawi hunde yaroya yeeso ha taw mbo heɓat e mboli wallondiri ligge ɗe. Eɗen ñaganobo Allah noon, ya Allahu ya Rahman, ya Allah wan marko yara yeeso. Ɗum noon musidɓe jamon baɗon abonnero sen makoro, TikTok makoro, kadi baɗon bo ballon bo doole, sabu neɗɗo si yahanni yeeso han ko yimɓe mum ɓe nafta ɗum. Ɗum noon onon pi on noddama e kuuɓal so min mbima ya Allah wat